ko ceerno wimo yo meeto omo meeto ceerno yomo yaaruga haala ceerno yinnoɗo ceerno wimo darto o waɗi noon kadi funnague e hirnague ceerno rokki yamirore ɓaydi ɗum ɗa tardi yoɓe mbaɗ hen guirias ɗum woni waɗa guirias aɓe goyti o wi ɗum ɗon ko gueɗal ma eɓe jiɗi nokku o waɗeno ko ɗum ko losma hayso tawi mi cuuɗi tati walla ko ɓuuri e hattan Allah waɗe keblorde waɗe kadi heblorde nden so tawi seere ɓe gari ceerno ene jogui galle mum kono ceerno Abdara ɓe ene jogui yimɓe koma jaltine juuɗe hoɓɓe nanne so tawi ɗonma haala Allah fottini ɗum almuɓe ne mbawi he janggude toon tawi faɓe ne mbawi jippinede toon koye haajuji mabɓe ɗum jeeya eɓe gandi noon goƴa maɗa goƴa maɓɓe ko goƴa ma kadi ko haaji ceerno allahumma salli ala rasulillahi ko seeren ɓe kaali ko ane fof ken konngol gotol haalande nde ko nde wootere haala ceerno yaya haali ka goƴa mo haali o ɗum ko dendagal wuuro Gangel ngo wonɓe wuuro ɗo e wonɓe ladde ɓe kamɓe fof jogui ndeɗon haalande kamɓe ndendi ndeɗon haalande ɗum noon min kollitima haalande nde kadi wuuro ngo fof joguima oɗon anniya watti haalande nde e jungo ma nde ɓenninta to mawɗo to te kadi wuuro ngo fof ne jogui hen jorto son darima hen tan ene wawi Allah yanta hen ɗum noon amin jiiɗi wallede ɗum ɗon oɗo juma gonɗo ɗo joni wuuro ngo wawtima ɗum ɗum ne kono feewi no feewi hande o ko ɗum haaja men timmuɗo min jiiɗi wallede beele juma o ne daro moni amen fof no ma waɗi hen junggo mum kono kadi min ƴeewan joom doole en janta e amen noon min kollitima haalande nde wuuro ngo fof tottima konngol ngol nde jettinta ndeɗo haalande mawɗo o beele Allah ne yanta hen min calminima noon no feewi min beltanimama min ganduma ko ɓooyi kono hande kadi ɓurata ñalawma hande o kadi ɓurata kilifaɓe wonɓe ɗo ɓe kamɓe fof aɓe calminma minen fof komin konngol gotol haalande wootere e yettinde ngol ɗo konngol Allah jarama merci o ceerno Alhaji Mamadou Saydou o wi ko woninimo ɗo ko ala fof ɗo woninimo e aduna he so wona ɗum ko ɗum tagui ceerno Alhaji Mamadou Saydou en yiiɗi wuuro ngo no feewi o wi nene makko nanɗo leeli o wi bam makko nanɗo leeli o wi nene makko nanɗo leeli mo nene makko jiiɗi nene e baba kaw makko en ɓe nene makko jiiɗi nene e baba nanɗo leeli o limi ɓe haaɓe goni jeeɗiɗo o wi ko woninimo ɗo ko o wi ala fof ɗo woninimo ko ɗum tagui laawol ceerno gadduno nde arata ɗo ene limta guure ɗe yahata o limtani gurel o limtani Gangel o wi ɗo ko wuuro makko ɗo ko galle makko somo limta ɗo yahata o wi o limtata ɗo Alhaji Abou Ndiaye wuuro ngo fof wima bisimilla nde wonno ngal ɗo garal ko garal ceerno Alhaji Mamadou Saydou ngal ɗo garal ko garal ceerno Ahmad Tijani ceerno Alhaji Mamadou Saydou ngal ɗo garal ngal Allah addi on ɗo ngal ko garal ceerno Alhaji Mamadou Saydou koye ngal garal ngal ɗon wuuro ngo fof ne wi on bisimilla kadi gandon hamin beltani on e ñalawma garal mon ɗo
ɗum adduno min ga ko ɗum adduno min ga enen emin jogui lawol faade waali eɗen jogii laawol faade waali e yamirore makko kadi o wi mbiɗen jogii laawol faade waali e yamirore makko e ɗaɓɓande maire e nokku o ɗaɓɓade maire nokku o kamɓe mbanno ko délégation kamɓe mbanno délégation ɓe jeehi Dakar ɓe jehi Dakar yidde yiidude e makko yidde yiidude e makko balɗe o wonno toon de balɗe ɗe o wonno toon ɗe kanko kaw kisa nde ɓe gaari nde en kisa nde ɓe ngari nde ɓe tawi o yeehi ɓe tawi o yeehi o wi yoɓe jaaɓe jeeya o wi yoɓe jaaɓe jiyomo kanko alaji abou nde min jiidi noon o wi nde ɓe jiidi noon nde ɓe kaldi e makko ɓe kaldi e makko o wi so tawi mi ara Fouta e ngol lawol o wi alaji abou so tawi ari Fouta e ngol laawol yomi ya waali yo ya waali mi ƴeewoya ko ɓe mbi ko o ƴeewoya ko ɓe mbi ko ko ɗum woni ko addi min ko ɗum woni ko addi min ga wuuro Ganguel ɗo noon wuro Ganguel ɗo noon no mbiɗon ni no mbiɗon ni min mbawa wirtade ɗo min min ɓenna mbawa wirtade ɗo min ɓenna sibabude andude ko woni ɗo sababude andude ko woni ɗo ko musidɗo men o musidɗo men o jaatigui men Sata Camara jaatige men Sata Camara o serani e haalde kam haala jumata serani e haalande mo haala mon kanko e alaji kanko alaji siraji kanko e alaji siraji ñande fof eɓe kaala ñande fof eɓe kaala ko fewti e juma ka ko fewti e juma ka kadi yettima ka Abdoulaye Wolle ɗum kadi yettima ka alaji Abdoulaye Wolle heddi eɗen paadi hoddiro Allah heddi eɗen paadi hoddiro Allah e tawno kanko o tagiraram tan ko wallude ko julɓe tawno kanko o tagira ko wallude e julɓe ko jogui ko o jogii ko omo andi ko tagore nde o omo jogani andi ko tagore nde o jogani ɗum kala ɗaɓɓuɗo e makko kala ɗaɓɓuɗo e makko so tawi ene yeeɗa so tawi ene yeeɗa ma heɓ so Allah ma jaaɓi heɓso Allah jaaɓi ɗum kam yettimomo ɗum kam yettimamo amin ñaagui on duwaw tan miɗen ñaagui on duwaw tan e gurel ceerno kadi gurel ceerno kadi ceerno Mamoudou wirni no ceerno Mamoudou wiiri ni ɓe kalni kam gila ko ɓooyi ɓe kalnimo gila ko ɓooyi gila ni ɓe kalani gila ni ɓe kalani nde wonno omo rokki force uji capantati nde wanno kaw ene rokki force uji capanɗe tati Sénégal e Mauritanie Sénégal e Mauritanie e nder hen e nder hen en batti hen gurel ɓe ceerno mbatti hen gurel ceerno kadi koko arata ɓoyata kadi koko inchallah arata ɓoyata so Allah jaaɓi on banggue kam on banggue kam to banggue jaaɓi ki to noon banggue jaaɓi ki noon hamin jettinoma kadi ɗum ne kadi ha o yettinamo min ƴeewa so Allah ɓe jaaɓi ƴeewa so Allah jaaɓi joni noon min gonɗo ha juulen tisbar jon noon gonɗen ɗo ha juulen tisbar on saaha min ɓenno so Allah on jaaɓi saaha min ɓenno so Allah jaaɓi min joftoya waali min joftoya waali Allah jarama on jarama Allah jarama on jarama min beltima no fewi min beltima no fewi